Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tinnoje meɗen fere fere. Tinnore nde garen tinne hande ɗum tinnore nde ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami lawol ngol goɗɗo tokkata waɗa deidei to goɗɗo ewni ɗum ni, goɗɗo ewnima appel trade ɗo ɗum waranma be photo mako. A wawan a waɗa photo kala goɗɗo mara contact muɗum fuu a waɗa be photo muɗum warta to ewnima ni photo mako wanga ha deidei appel man ɗo. Ma bo an to a wari a ewnanmo ɗo ɗum wanginanma be photo mako. Ko to a nasti nder répertoire maɗa a yiɗi larugo deidei numéroji himɓe, kala on mo a yehi dow numéro muɗum fu ɗum waddanma inde muɗum. Masalan man ɗo ni misalu mi wara banta ha dow babal répertoire am banni, ɓawo mi nastani dow babal répertoire am ɗo, masalan nda bana nda ɗo nda Saleh Hassan, nda Saleh Hassan mi tammi to on dari boɗɗum ɗo nda photo profile mako, nda photo je mi waɗi. To mi nastanno dow numéro man ɗo banni mi tammi on dari nda photo mai, nda inde mako Saleh Hassan. To mi wanno mi ewnaymo, to mi ewni ni misalu mi ewnanmo banni to mi waranno mi clika deidei dow inde mako hanko ma mi tammi on dari nda photo profile mako wangi, ko photo je mi waɗi min man to mi mari haje ewnugo mo, to mi ewnimo banni ɗo ni accu amin gaɗana on video musamman dow majum, min kolla on no garoton ɗum. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro deidei kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo les seragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni. Ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. Ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai on mema ngel dow to ɗon hokkata on deidei kala nde min gerɓi video kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gejjite warugo deidei ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata deidei video mai ɗo ngol fottani on. Ta gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage min heɓa min gada ko waddunogon videoji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo deidei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien video mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arannema ɗo ni to a waɗi a mari haji ha a waɗa ɗum ɗo a waran deidei ha babal répertoire maɗa man banni, misalu banni babal deidei répertoire maɗa nda deidei numéroji himɓe fere fere, a wawan a wara deidei babal alama ha babal contact banni. To a waɗi babal contact sai a suftan numéro goɗɗo mo giɗɗa waɗugo mai. Masalan en gadu jotta min numéro am mi yiɗi waɗango, misalu mi suftan numéro Adamou Haruna, masalan banni mi winda inde man Adamou wala nda numéro man deja mi tammi on dari nda inde man nda numéro man, sai mi wara mi mema ha dow alama kungel ɗo ha a ɗo misalu a lari ha alama kujera man fuɗɗiri a wara clika dow majum banni, mi tammi on dari ɗum boɗɗum ha memata man ɗo ha mi waɗanen alama ɗo. Ɓawo to a memi dow majum ɗum waddante banni, ɓawo to ɗum waddanima banni sai a lara babal modifiugo misalu numéro man ko inde man, nda ha alama kure je bigel ɗo mi tammi on dari ha babal modifiugo sai a wara a clika dow majum banni. Ɓawo to a cliki dow majum banni ɗum waddono tama, mi tammi lari to a yiɗi a sanja inde prénom e ko nandi be majum ɗo a warta a sanja ɗum, to sai a wara nda ha alama caméra ɗo ha mi cappani en ɗo ha alama caméra, sai a wara clika dow caméra man banni. Ɓawo to a cliki caméra man ɓe ƴamma a yiɗi a hosa photo man jottana ko a yiɗi a sélectionna ngol ha deidei galerie maɗa ha babal photoji maɗa, sai a mema deidei babal sélection ugo tan. Ɓawo to a memi dow majum banni ɗum waddonote galerie maɗa, to ɗum maɓɓitanima galerie maɗa sai a nasta photowol ngole giɗɗa hosugo waɗa ɗum numéro moijo, goɗɗo mo giɗɗa waɗugo mai fu numéro muɗum nane ma mari photo muɗum sai a yaha a sufta. To jotta en gadu min de ɗum numéro am mi yiɗi mi waɗana, sai mi sufta min ɗaɓɓita photowol ngol mi hani mi waɗa. Masalan mi wawan mi sufta deidei nda photowol ngol mi hangol mi mari haje waɗugo, sai mi clika dow magol banni. Ɓawo to mi cliki dow magol mi tammi on dari no ɗum waddani en, nda cadreyel ngel a wawan a kadra ɗum deidei no giɗɗa ɗum joɗoro, a wawan a zuma ɗum ni mi tammi on dari, a wawan a fottida deidei ha marɗa haje fu ni mi tammi on dari banni. Jotta to mi tabbitini banni waɗaniyam sai mi wara nda dow ɗo ha ɓe vindi enregistré ha mi waɗani en alama ɗo mi tammi on dari ha mi cappani en ɗo ni ha ɗum holli enregistré ɗo, sai a clika dow majum banni. Ɓawo to a cliki mi tammi on dari photowol mai ngol ɗo ngol wari ngol joɗake. Ɓawo to ngol joɗake banni sai a wara nda ɗo sauvegarder, sai a clika dow sauvegarder man banni. Ɓawo to a cliki dow sauvegarder ni deja ngol joɗake mi tammi on dari. Jotta to mi heɓanai ha mi nodda numéro man ɗo mi waɗanno banni ha mi nodda numéro ha man ɗo ni mi tammi on gen photowol mai ɗo ngol waran ngol wanga.
numero goɗɗo mo marra haje fu to a wari ɗo ni a wawan gadana to mi tan mi on dari nda ɗiɗo jotta ɗi tokkotiri nda numero mai Adamu Haruna nda je Awwal Musa nda je Salih Hassan ɗi pat maji ɗi mari photo profile to ɗo a tokkita ai a sufta daidai himɓe maɗa ɓe mara numeroji maɓɓe ɓe pat maɓɓe a waɗana daidai kuje ɗo maɓɓe photo profile numeroji maɓɓe pat a waɗana ɗi photoji maɓɓe ɗuɗɓe nder moɗon jam min no ɗum warata dalila mai ɗum mi hani mi waɗa video dow majum mi tammi on pami sakiraɓe ngam mai ɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna sei to en potti ha video hol tammingol waɗugo yeso. Wassalamu alaikum.